Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, nde ɗo men winndannde ko winndannde teskuya wonande aan janngoowo. Ay, so waɗii ni, nuunarak. So waɗii ni, yaanara. Ay, ɗo ko no, ɗo ko yo. So waɗii ni, faa joorɗo. Ay, woni faa oɗo. So waɗii ni, ari haa dow ga, wonti ga. So waɗii ni, fayi lees, wonti wa. On njii de? Ene nanndi, kono teskuyaaji mon yo won heen. Oɗo nuunarak. So wayii ni, ko yaanara. So wayii ni, ko faa joorɗo. So wayii ni, gaafara. So wayii ni, ko woow. Oɗo ko ɗo arata haa ara ɗo. Oɗo hofo haa dow ga, o tello les. On njii, oɗo waɗani tan haa ara ɗo, ummo dow ga, waɗani, rewani haa, ay. On njii de, teskuyaaji mon yo won ɗo no moƴƴi, hade mon jiiɓondirde binndol ngol. Ɗo ko nuunarak woni ɗum ɗo, woni naa o. Yaanara woni ya. Faa joorɗo woni fa. Qaafara woni qa. Woow woni wa. On njii de, ene nanndi noon, teskuyaaji mon tan yo won heen, mbaason ɗum jiiɓondirde. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah wallu, yo Allah newnu.